محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيو تميتي ربي باود مرونكتا سنم جلالي دين دوسر رندومن mo be sukaɓe ne jetta allah ne juuroma sabu maɗa majjere dogi egi artata duɗano dawuda seydou diaye ne juuroma tenam jalali dine galoma tardata gadunoɗo julli yoro eggi artata ceernam jalali dine honoma weɓata a socino julde mbadima haaɓe laaɓi ceer haaɓe jelliti e senare lamde ɓe turmata ceernam jalali jarama bandiraɓe moƴƴiɓe tedduɓe e inde Allah jurumdere jurmatoɗo yo Allah juule ko men Mouhammadou kañum e koreji mum e wondiɓe mum o hisnaɓe yettode wodani ko Allahu joom binde o julde kisal yo gone ko men Mouhammadou timminɗo annabaɓe almamine laaɓi o amin bandiraɓe moƴƴiɓe tawtoraɓe ndeɗo jonde min jetti on e mbadi kuuɓal juɓɓudi men hande ko adi foof jogui micro central ko Al Husseini Guet kaldannoɗo moɗon o yantude Mouhamadou Siraji Ly en mbaɗi dawal seeɗa noon waktu o fooɗima saabu wona oɗo waktu gadodiroɗen ceerno Mouhamadou Ali Ba mo jangganen Qur'ana ko adine golle ɗe puɗɗoto caggal ɗum Mouhamadou Siraji Kane ma bismo jonde nde ɓawo ɗum ko refto onon rewɓe ɓe mbaɗanta en ɗum caggal ɗum ko cimtol gurdam e haade ɗum ko yimre Ifra Dia waɗanten yimre ɓawo ɗum ko cimtol gurdam Dawouda Seydou Dia mo ganduɗa ko kañum innira oɗo ñalawma gam ruttudemo hen teddugal hayso tawi woni eɗen gandi e mbawa yobdudemo golle makko e haaldude golle makko e darde makko e leñol ngol eɗen gandi darde makko mantinide e leñol ngol caggal ɗum ko yewtere hoorejo goomu jangde Madina Gounass hono Ahmad Tidiani Kassé mawo yewtani en kankone kadi e banggue jangde nde e toɓɓe ɗe ganduɗa hoore ma ko goomu jangde suuɓi ɗum ɗen gon toɓɓe ɗiɗi ko fewte banggue gurdam jangde nde maw artan en toɓɓide so Allah jaaɓi caggal ɗum ko teddiniraɓe jonde nde ɓen woni mawɓe leegal ɓe hono ceerno Alassane Ba ko nonne kadi e yantude wallidiɓe makko so hawre wiide jomiraɗo ko nonne kadi e dawal jime ma waɗe jime ko famɗi foof hay soko jime ɗiɗi ɗum noon ko musidɗo mon Alassane Diallo e yantude e Siraji Ly caggal ɗum ko konngol galle o caggal ɗum ko konngol bismotoɓe e jaatikeɓe galle o caggal ɗum ko jaatigueɓe galle o ɓen ma bismo en hono ceerno Babougal Ba wartu e konngol jaatigueɓe galle o e mbadi kuftidini so horele jomiraɗo caggal ɗum ko ceerno men ceerno Mahmoudou Dialaluddine waɗante en yewtere heerini so horele jomiraɗo uddante en golle ɗe noon ko ceerno أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناكم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم
Fatiha e salatul fatih. eyyi ko noon amin ganni reftanade on ɗo ko duɗal cuɗali kisal Ramata Tidiani Sow on ko longal janal waɗanten rewata hen ko Rugi Dia duɗal muttuɗo on ko tawhid rewata hen ko Maymuna Sow duɗal yiɓɓe Abdoulaye Yagi on ko Tarik Ceerno Mawɗo rewata hen ko duɗal Daoudou Seydi Dia on ko ɗangal Cheikh Tidiani hawɗiɗi rewata hen ko Hawwa Kane on ko Hadis duɗal yiɓɓe Lasan Bundiaye legal Missira rewata hen ko duɗal Gaynako on ko Mariata Diallo ko yimɓe waɗante en reftan hen ko duɗal Dowrowal ɓen cakkitto ɓene gaddanten ko Hadja Iri on addanten ko ndefu Hadja Sow ɓen ko cellugal gaddanten ko toon paaɗen. Assalamu aleykum mon bandiraɓe mi salmini moni kala inde mum taw ina wonde mbaɗi yettode mum susuɓe ɓerde mum salminte weltowo weytoɗo salminirama ɗon komi Ramata Tidiani Sow legal Nasrullahi janggo duɗol curari kisal mbeɗa anni raftanade mon ɗo andu diine ma damal laaɓal longal janaba ko loddiɗen nangal terde ɓandu gam ittude taƴre mawni ɗe longal ina jogui baddinoji farillaji sunnaji e jiɗaɗe baddinoji lotgal waɗɗirta lotgal ko kadi nayyi goho labde jiijam fiilayru ɗiɗi settude jiijam ɓesgu tati man yaade e dow ɗahatmi gadora ɗo nayi mudde fadde hoore tesere e nder terɗe no ɗum waddinirta lotgal ni ine tabatinen noon neɗɗo hiddede no joddine tagui sangude residirɓe daktina hakkude debbo e ceernoɗo ɗum laabi tati bonna hajji bonna kooro farillaji lotgal ko nayyi goho anni yaade itta taƴre mawni ɗe ma ina waɗa farilla lotgal walla ina daktina ko harmuno ɗiɗi rewdide lotgal ngal ha gasa tadi yiggude ɓandu ndu ha fatta so tawi juuɗe jomum wonde keɓtani e ɓandu he komo ƴeewa ñampe juuɗe walla sabbide walla jiggo koma ɓandu ndu fatta tan yo jomum tas kadi nokkuji cuuɗiɗi ko wayno ñaali nafte ko nandi hen nayi jaltude leydi so tawi sayade walla jibbi makko ina ada hoore nde leppude ina waɗɗo itta ɗum hande lepp sunnaji lotgal ko joyi goho soodade hade nandude juuɗe e ndiyam ɗiɗi wufƴade tati sorbinade nayi ñittikinade joyi lodde gudde noppi ɗe jiɗade lotgal ko jeeɗiɗi goho fuɗɗorade lodde soɓe o ɗiɗi bismade tati lodde hoore laabi tati nayi ardidde terde salligi joyi fuɗɗorade lodde hoore nde jagom reftinde hen banggue ñaam ɓandu ndu dow ha less jeeɗiɗi famɗinde ndiyam tesko baddinode lotgal ji foof ina kadi nardi jama kadi cellugol julde jiiɗam ɗamina haɗa debbo o dahmatondirde e gorko o aɗam haɗa gorko o hakkude wudde debbo e koppu mum ha o looto mane yaade e naade tesere farji ɗe ina kadi janggude Qur'ana so wona fodde aya goto e ko nandi hen gam dallinorade walla monorade wassalam e inde Allah jurumdere jurmotoɗo yo Allah julɗe kohowo men Mouhammad julde e kisal yo gonɗe kohowo men Mouhammad timminde annabaɓe almamine laaɓe o amin bandiraɓe tedduɓe taweteɓe e nde jonde onon foof on calminama e kuuɓal ko noon jettirten jarnen hono goomu jangde Madina Gounass e kuuɓal kono gardugol jinnaɗo men Baba Ahmad Tidiani Kasso ene wondi hen ceerno men ceerno Mahmoud Jalaliddine Ba mbiɗa yinno waɗande mon ɗo seeɗa e tawhid damal tawhid ko ɗemɗe poti haalde ko ɓerɗe poti fibde e nder gueɗe diine baɗɗiɗe ɗe ina jeeya e ɗum fibde ko arat ɗo ko e ɓernde mum haala ɗum e ɗemgal mum wonde Allah ko deweteɗo goto deweteɗo ala so wona kanko ko ala nando ko ala yeru ko ala jiknaɗo ko ala ɓiɗɗo ko ala debbo o ala mo o rendi arwande makko ala fuɗɗode wattande makko ala gasirde sifotoɓe mbawa yettade tigui rigui sifa makko miijotoɓe mbawa filtade fiyagu makko miccotoɓe teskitto ko e maale makko kono ɓe mbawa miijade tigui rigui jaati makko hay hunde ɓe koyinta ko e gandal makko so wona fodde ko haaji danki makko ne henni asmanuji e leydi foof te rende asmanu leydi tiiɗanimo ko kanko woni towɗo mawɗo gando nanowo jiyowo kumpitiɗo bawɗo pewjowo towɗo mawɗo e fibde wonde Allah subhanahu wa taala ina woni e dow danki mum teddukki ina woniri hen jaati mum ina woni e kala nokku ina woniri hen gandal mum omo tagui neɗɗo tawi mo andi ko fittano mum yewtanta ɗum omo ɓuuri ɓallade neɗɗo e ɗaɗel mum dande hay berem leffol alaɗo samat so wona tawmo andi wona gabbel to nder niɓe leydi wona ko hecciɗi wona hen ko yoori ala ko woodi so wona taw ina e deftere to Allah to laptunde e fibde wonde Qur'ana ko haala Allah omo haaldira e Moussa haala makko ko ganduɗa ko sifa jaati makko ko wona tago e nder tagore makko o feenani hayre nde wondi colli Allah e mawgu makko e fibde wonde Qur'ana ko haala Allah ko wona tagaka sakaga mayit
ko wona sifa ko taga saka natto wadde ina waɗɗi gonɗinde hoddiro ko moƴƴi hen e ko boni hen ko weli hen e ko metti hen ɗum fof koko Allah jomen o eɓɓuno tan kala hunde eɓɓoje mum woni koye jungo makko arata ko e ñawoje makko hunde fof omo andi guila ɗum wonani nde ɗum woni ɗum yahrino hoddirno ɗum ni ala ko yaltata e maccuɓe he wona konngol wona golle sona taw omo anduno ɗum omo ñawno ɗum beele taɓɓe hunde andanta ɗum te ko kanko woni nawiri kumpitiɗo o sawtuwol musidɗo Marruki Ablaye Dia duɗal muttuɗo Diop ballal ceerno Mouhamadou Siraj li hoodere leñol. Assalamu aleykum mom bandiraɓe mi salmini goto foof inde mum tawine wonde e mbaadi yettode mum ko noon kadi calminirten seeranɓe men daraniɓe men to banggueji foof en calmini gomu jangde Madina Gounass e kuuɓal ko min Maymouna Sow janggowo duɗal yiɓɓe ceerno Abdoullahi leegal amana mbiɗa yiiɗi reftanade en leƴƴande e gurdam tawi ine winde ɗum ceerno Mahmoud Jalaluddine en mbimo yo Allah junnu gurdam kanko e walladiɓe leƴƴande e gurdam ceerno Alhaji Mouhammad Siraji Dine Ba eɗen eto jubbude seeɗa e gurdam oɗo waliyu Allah tedduɗo mo ganduɗa gurdam mum foof ala ko wonnogoji mum so wona laynude diine l'islam e rende sunna saktude lawol Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu e andinde yimɓe no moƴƴinirta diine mumen feñje o maccude Allah ina hawri e hitande ujunere e temedde jeenayyi to wuuro kaw makko en wiyetego Cikkitte koye guure Fouta Toro ngo jeeya lesli mabɓe to gorol ko Nere Fouta Toro caggal ɗum duuɓi tati ɓe eggi ɓe payi guure ceerno Sara Ganguel ɓe jaadi e makko gam one hooɗon gorgol makko ina toon to Ganguel to ina wiye Hawwa on wonno ko joom suudu ceerno Moussa Camara o wondi e mabɓe ɗon ko ina abbo e duuɓi 15 ko nden o heeɓi duuɓi jeenayyi nene makko rutti e joomum caggal ɗum duuɓi 5 kadi baba makko rutti e joomum andinde en jiknamako baba makko wiyete ko ceerno Saïdou Ba ɓi ceerno Alpha Mouhammad ɓi Mouhammad baba makko ko gandiraɗo moƴƴere peewal karay sirayagal e hoolare gila ko sagata omo hewno ƴellitade e deftere wiyetede Dalail Khairat ha hen lawol gotol o hawri toon e inde nelaɗo mo jaam e kisal ngoni e mum wiyetede Mouhammad Siraj ɓernde makko nangi inde nde no feewi gila nden o jogui anne wonde so Allah hokkimo ɓiɗɗo gorko mawo innir ɗum nelaɗo e inde mum Mouhammad Siraj o habri ɗum yoga e wondiɓe makko nene makko wiyete ko hawli jeeya ko e suudu mawdu andirandu teddugal omo askitine e yirlaɓe faggade mo gandal ina jeeya e ko hawni nawdemo hoore makko to jangguino ko alɗa e yamirede adi jangguindemo foof ko biyeteɗo ceerno Abdourahmane gonnoɗo to Ganguel. Assalamu aleykum bandiraɓe julɓe mi salmini moni kala inde mum ne wonde e baadi yettode mum to suuɓe e ɓerde mum salminte e welto weto mi salmini ɗum salmina teddude gondiɗe e nede mi waɗano refto ɗangal Cheikhna Ahmad Tidiane Sarif kanko Cheikhna Ahmad Tidiane ko baba makko e yumma makko mayde e nder ñalawma goto saabu rafi hitande ujunere 16 yo Allah yurmoɓe yurmede mum yaanjo honnoɓe to ɓuuri tawde aljannaji makko on saaha Cheikhna Ahmad Tidiane heddima caggal mayde mabɓe e sifa mum koye sohlide gande teddude ha o heeɓi duuɓi 21 fittanu makko yiiɗi rewde e lawol suufiyankoɓe o jokkodiri ko heewi e ɓubbunde jamanu makko hitande ujunere 16 o ɗanni gam hajjoyde to suudu Allah harminanu ndu e juuriyare qabri nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o woni e wittude nder lawol makko ngol yimɓe alliyankoɓe hono no aada makko ni o hawri to Misra Seydi Mahmoudou Alkoudiw nde on yima nde wima an ka guiɗo Allah aduna e laakara holko darata o wi ɗaɓɓami ko gubbaniyati al isma martabi gubbo ɓurɗo mawnude Seydi Mahmoudou wima aɗa jogui ko ɓurɗum mawnude e hewde nden o yettima makko to wonɗon on saaha ko Seydi Ahmadou ɓi Abdoullahi al Hindi Abdoullahi Donado o hawre to Madina Tummo Nawor e gubbo Seydi Ahmadou ɓi Abou Karim asmane o heeɓi e oɗon sirluji dendagal kala jiɗɗo anduɓe walla ɓubbuji fof jiiɗimo gilli mawɗi beltinirimo wonde omo jogui ko mawni caggal hajju makko rutti to leydi Maroc Allah ñawananimo udditare e juuɗe ceerno e seeranɓe ɓe o hawri ɓe saabu gandal Allah towɗo o feññini wonde ko adi udditare makko e jettugol makko e mum wonata so wona e juuɗe Seydi Wujudi sallllahu alayhi wa sallam hitande ujunere 16 Cheikhna Ahmad Tidiane ummi talmasan o feewi Kisra abi Samoun e Salala to jeerede funnague ko ɗon Allah ñawonimo udditare e nder majjo o yi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e pinal to wona e koydol ndene on saaha nelaɗo toɗɗanimo wirdu temedde astafirullah e temedere salatul alannabi o yamirimi yo longin wirdu o e kala ɗabɓuɗo tawi ko julɓe worɓe e julɓe rewɓe fof o yamirimi kadi yoɓe ɗaccu kala koɓe kemno e seeremɓe lawol o yamirimo kadi o wi ko min woni jokkorgal maɗa e ɓeydirgal ma fewde Allah e dow gonga hitande ujunere 20 nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yamirimi yo jippo o nafta tagore nde. Assalamu aleykum on bandiraɓe mi salmini moni kala inde mum tawi ene wondi e mbaadi yettode mum
to jomum suɓi e ɓernde mum salminte e welto weytoɗo on calminama ɗon e calminani tedduɗi komin Hawwa Kane leegal misira janngowo e duɗal yiɓɓe Elage Abou Ndiaye mbiɗa angi reftanade mon ɗo hadis yontere ɗiɗe ɓere nde e Oumar bi Haddab kadi yo welede Allah won e makko o wii e nder komin jooɗino ñande wotere to nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha feeñani min gorko joom comci daneji tal sukundu ɓaleeri kurum batte ɗanngal fof ji'etake e makko ete hay gooto e amen andamo ha o jooɗi e yeeso annabi sallallahu alayhi wa sallam o huccini koppi makko e koppi nelaɗo o fayne makko e buhe makko o wi e Muhammad habram ko woni l'islam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii woni l'islam ko seedade dewateɗo ala so wona Allah Muhammadu ko nelaɗo Allah toppiɗoɗa julde totta asakal koora korka kajjoya suudu kaaba so a hattani o wimo a gonɗi Oumar wi min kawama omo namdo omo gonɗina o wi haalanam ko woni liman nelaɗo wi ko gonɗintemo Allah e maleykaji mum e defte mum e nelaɓe mum e ñalawma battana on gonɗina hoddira ko moƴƴi hen e ko boni hen fof o wi a gonɗi kadi o wi haalanam ko woni moƴƴingol o wi ko ne ndewata Allah tawa elle aɗa yiya ɗum sa yiyatamo kanko kam omo yima o wi haalanam e darga o wi namnaɗo ɗum o ɓurani andude namniɗo o wi ɗum noon haalanam e maale mum o wi ko korɗo jibinde jomum nde jiyata mamoɓe holɓe wasɓe aynaɓe dammiri na towtodirama hantejo Oumar wi gorko namnotonoɗo yeehi ha waɗi ɗumunna nelaɗo wi kam e Oumar aɗa andi namnotonoɗo ɗo o mbimi ko Allah e nelaɓe mum gandi o wi o de ko Jibrilu ari e mon omo jangguina on diine mon habri hadis o ko Muslim wassalam. caggal yettude Allah ko julde nelaɗo mum en jetti Allah en juule nelaɗo makko bojjo aminata Abdoullahi kodda annabaɓe kono kadi kodda ɓurnaɗo windere en jetti jinnaɓe saabi peñgol kono kadi en jetti sernaɓe andi men jinne men en jetti Allah tagguɗo fajiri funninnague yorni kaaji ferimaji en jetti gueno tagɗo duule weeyo kaaƴe kammuji kono ngala korɓale tagɗo ñiiwa e ñuñi ñamala e mettelu tagɗo koode kange kono ngala korɓale weyni weeyo e bertendi wunde sangre nder jeeri to mumteji gueno guure e yurmede en calminireɓe fulɓe haynoɓe sirme yeɗo ɓiɗo ɗamtofooɓe kaaɗam wuttiɗoɓe keccam morotoɓe pilli suɗotoɓe doɓɓe e gañamaji ɓe korɓe kalis jawi tunde pasteɗe suumeji fedde pasteɗe buuli hoɓoɓe makka sokkoɓe suuno rondeɓe cengle rottoɓe feela wawɓe yidde anduɓe fodde e calminitama mon pulangu kala mbeɗa wonano mon ɗo yimre men wiyetede ngaalu e teddungal hamme amalli gorko mo e waha ɗon jabbol pulaar wiyete ngaalu ɗum ko malu ko nde yewtere itti ɓolu haɗi yewede pulaku ngaalu nde yewtere sono dogoyeɗa yode ɓennu kala yewtere ɓennu saago ma koye fawde nde tawno hamme keblo galle joom faamu sawto beɗɗon jumri sawto mum ko abbere awdi yewtere mum no waɗi lowdi ngaalu ko nde yewtere ɓamtare ndema e gaynaka e cippal pulagu darni pinal e jagore laamu goto fof heeɓi faamu hammeli famminima e pulagu yunen fulɓe ma hen gotako ɓe goppa ceero e ceerako ɓe caffa huma binnako pinal pulagu ko ndimago juɓɓi neɗɗaɓe fulɓe nangu hammeli wasinam jibina nde jeeri moɗo teeru funi ñiƴomo ko laru mbatti gadde mburu mbe keɗota ko jawi hettotoɓe musique ñatotoɓe simis caa elat bakkine fat so jippula tan jalat ɓiɓɓe fulɓe helsiɓe pulagu ñaaƴiɓe tuubakagu mbasindimago ceere e neɗɗago e dañata ko ɓuuri pulagu heddata ko Allah wanno koko limanago pulagu fi bawɗi ndimago yo jaltopital pulagu wiɓe dardiɓe gotago teppurñodde enɗam pulagu mbatti habdude boɗo gardi ɓeydi ceere e ceerago ko ɓamtare pulagu walla ko ndilagu e laamu bewe e ndinan hay fondu ɓeɗen pulagu tan ko wondu woyi pulagu hammeli haalanam janggo pulagu juutat kono wetat kalamba tasat hunde kala hottoɗo jeyno wonta ɗo wonno wonta ko wonno watano waaro pulagu laamo a namdiri so ɗum ene amno gueno guittuɗo ko wonno ɗo wonno iwi ɗo wonno natti waajano wano o addi ko woodi ko o woni ɗum woodi woni kanko ittat ko woni ko ɗo woni ɗo o nawta ko yittuno ɗo yittuno o attira ko yittuno ɗo yittuno wonta ɗo wonno wonta ko wonno watano wano pulagu laamo ko Allah tan heddoro e wonde ɗo wonno e wonde ko wonno e waajano wano ko Allah tan woodi ko woni ko woni jonni ko joga woni ko woda mo jonni jogo mo duñi jooɗo guittowo ala batto ala guittowo e ñaguimamo fabar yo watte pulare jappere ha wona laamu kisgo ala e firtare yimɓe Abou Mamadou Ba jabbol pular e sawtol mari men suudum légal sifar dol gaynaka e ballal jibba e Amadou jabbol pular Amadou dol gayno kono kay Amadou doro wa assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini goto kala inde e yettode tutuɓi salminede welto weytoɗo min mbiyetemi ko Kadji Idy Gaye janggowo e duɗal Dorowal miɗa ari ɗo hande e yewtidde e mon fodde komin janguno e ndefu mecce komin janguno e ndefu mi ara e ndefu ene tonga e tongode jeenayi e defowo wawata hutorade ha ndefu muɗum wawa moƴƴude goo kulɗo Allah defowo ko ma huula Allah
nde ndefu muɗum wawa moƴƴude. ɗiɗi nunɗude o nunɗa nde o wasata wonde ustawo dépense o totta goto kala haqqe mum ha timma. tati jiɗɗo wune nde o defata ha moƴƴa ha goto kala wawa hen weltade o heɓa wune mum. nayi ceniɗo o laaɓa e ɓernde makko, o laaɓa e ɓandu makko, o laaɓa e comci makko, o laaɓa e nokku ɗo defata ɗo, o laaɓa e gollirɗe makko. joyi karallo defowo ko ma wona karallo nde o wawa andude holko fotata hutorade e ndefu makko gila e maaroji mum ha e fondude ndiyam e nebam e lamɗam e ko nandi hen. jeegom ittuɗo nde o wasata wonde bonnowo nguuro o wona gartirowo kedde dépense. jeeɗiɗi ñiiɓɗo defowo ko ma ñiiɓa e nokkuɗo defata ɗo ha nde o defti o fotani yaade omo atta mani jimde e téléphone mum ene naata e tiktok walla e whatsapp walla e appel aji muɗum. jeetati kimmuɗo waktu e waktu defowo ko ma anda waktu defateɗo e waktu poɗɗo deftede ñaame. jeenayi bawɗo hiisa defowo ko ma wawa hiisa gila e jeere muɗum ha e ɓetu cahirɗe mum e ɓetu yimɓe. Allah jarama on jarama ballal ceerno Ahmad Tidiani Kase ha sahaji goɗɗi so Allah jaaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam ko juurade ceerno men cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu taala anhu e juurade jinnaɓe men e seeremɓe men eɗen gardina calminaɗi ɗi e ceerno men ceerno Mahmoud Jalaluddin Ba. en calmini dendagal tawtoraɓe nde ɗo jonde mon fotu suuɓi salminade welto weytoɗo en calmini ɗum ɗon. min garno hande ko reftanade on komin janguno seeɗa e celluka tuɗuɗal dowrowal to. hande noon min gaddani on ko namde e jaabuwuji jabanto en namde ɗe ko Habi Abouba. Habi Abouba bisimilla ma. Habi Abouba holko woni haala? woni haala koko nafti keɗiɗo fuɗɗorto ko alkulal mawgal hatta e toɓɓere. pecce haala ko tati: inde, ande e gollal. pecce haala holno foti? pecce haala ko tati: inde, ande e gollal. holko woni inde? woni inde koko tindini e ko inna tawi toddaki saha. holko woni gollal? woni gollal koko tindini e baɗal tawi ne toɗɗi e saha. yeru o ari o haali o ñaami e ko nandi hen. ene jeeya e maali mum sengde ima ama atto sakketi mum yeru suuɗima suuɗat e ko nandi hen. holko woni ande? woni ande koko naftata kañum tan so wona e nder haara. yeru holko beela e ko nandi hen. ha joni eɗen jokka e namde men holko woni dosgal pelle inde? dosgal mum pular ko ɗemgal fedde inde yankewal. kala inde e pular ina jogii fedde inde mum. pelle inde pular ina fecce o feccane. kala hen feccere ina jogii mbaadiji ɗiɗi: teelal e keewal. holko woni fedde inde timmude? fedde inde timmude teelal mum ko ngal e nde, keewal mum ko ɗe e ɓe. holko woni fedde inde heltane? fedde inde heltane teelal mum ko kal e ngel, keewal mum ko kon. holko woni inde mawninade? fedde inde mawninade teelal mum ko ngal, keewal mum woodani. holko woni fedde inde fuynade? fedde inde fuynade teelal mum ko ndi, keewal mum ko ɗe. ha joni eɗen jokka e namde men caggal nde min pawi e dow ma namde emin ɗaɓɓi hen jaabuwuji a jaaborima no emin paamira kono ha joni min goppanima saabu emin nderdi e nde lowre wiitede celluka no feewi sanne. holko woni inde timmude? woni inde timmude ko indene hay hunde waylaki e tafgu mum. yeru neɗɗo deftere ullude. holko woni inde heltande? inde heltande ko inde famdinade gam pamɗugol mum, hoynede ɗum walla jalkitede ɗum. yeru neɗɗo deftere ullugel. holko woni inde mawninade? inde mawninade ko inde hollore mawnugol hunde nde. oro koni ko ɗum famni. holko woni inde holko woni inde fuynade kadi? inde fuynade ko inde mawninade ha diwti keerol noddi fuynam walla ko hakkilla jaɓata. yeru neɗɗirde deftirde ullugirde. fedde inde o noon? fedde inde o heewi ɗum ko geno so wela teelal aade e inde jiggade e doɓade. inde kam holko sakkitorto? inde ina wawi sakkitorade mande fedde inde mum walla nandude e mayre. hon fof alkulal gotal ko ɗum wiyete noddowel inde. woro pular ene heewi pelle inde.
ko noon tigi wayi pulaar ina heewi felle inde ɗe ɓuri nogas kono ɓuri wawi wuntede ko ɗeɗo woni o ngo nge ngu ngal ɓe ɗe ɗi kon kon ko ɗeɗo ɓuri wawde hutorede. jarama kadi abiba habbu abiba tañere wonde kadi gaften e namde goɗɗe. assalamu aleykum on bandiraɓe on calminama goto kala inde mum tawi ine wondi e mbaadi yettode mum goto kala ɗo suuɓi e ɓerde mum salminte welto weytoɗo ɗum calminirama noon ko noon ne calminirten ceerno men Mahmoud Jalaluddine Ba calminali tedduɗi gonduɗi e nehdi gimmiɗe e am faade e mon mbeɗa anni waɗande moɗon ɗo yimre celluka ko haala benduka kawraka celluka kaka sellani koko ndiwtuka mottodiral kaka jaynika siloma nde o hijje o senduka ko nonate windate pamnuka celluka kala gandal moftuka kawisaji nana e celluka gando yeddata celluka yanyi gandal ko celluka so windama jangama ko celluka so windama jangaka ko celluka dosɗe tonguka sewndi lomtoji ɗi ko celluka golle mume e pirlitade ko celluka fannuji fof nana e celluka baylugol e cindugol ko celluka so windama toɓɓama ko celluka so windama yowama ko celluka fidoji ɗi e ɓetoji ɗi ko celluka wittoji ɗi ko celluka mi famɗiri windude celluka ngam mi ala gandal celluka yerumaji e belɗe e kaɗɗe ko celluka kirjinoji ɗi ko celluka pindinen ko celluka toɗɗorɗe toɗɗama e celluka joforɗe jofima celluka sifaji ɗi ko celluka tara wona sara e celluka ko yete memo faamo ko celluka jangen celluka jangiren celluka binden celluka bindiren celluka jaben celluka jabiren celluka min Mariam Siraji Dia dural yiɓe Elas Abou Ndiaye on jarama. Muhammadu Siraji mo barke mum saroye e leydi mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum waɗi Allah njoke Ahmada.